الشيطان الرجيم en kaalino hanki o wi Allah ene hasba tagore nde fodde feccere ñalawma walla fodde feccere walla fodde majango yitere fof de ko soowore hattan Allah mawnugol mum ene hani noon ciforiɗo ni o biyeteɗo Allah biyeteɗo ni o ewa oɗo ene hani hulede ene hani rentede o wi ene hani o wi Allah tabaraka wa taala omo hasba tagore nde fodde feccere ñalawma ko taga ko fof won wiɓe ko fodde won wiɓe ko fodde masalan anani dey ewa majango yitere to banggue jawgol oy fof noon ko soowore famminde en mawnugol Allah tolni ciforiɗo ni o noon yambaghi an yuttaqa wa yukhsha ɓaɗo ni o ene foti rentede ene foti hulede wa ma min ahadin min almuhasibina illa wa yara annahu la muhasiba ghayrahu eywa ala hay goto e hasbeteɓe so wana tawa ene yiya kasbowo ala so wana Allah wa dhalika ba'da infidadi almawqifi sa nani hasbore nun ko caggal tagore nde fof rendi sirti alladhi tadnu shamsu fihi min ru'usin ewa hankandi mathalan nange ballo koye wa yasilu al-arqu wa arñede wajo fil ardi leydi 70 zira'an fodde capanɗe jeeɗiɗi dira warñede yanay leydi fodde ɗum wa takunu an-nar jeygol laato hawla al-khalaiqi sara tagore nde taro ɗum wa tuhidul malaikatu bil makhluqat malaikaji pilto tagoje ɗe fof fa yakununa sab'a sini sufufin malaikaji ɗi gona masalan sappeji jeeɗiɗi yahuluna baynahum wa bayna nnas ɓe keeda hakkude yimɓe ɓe e jeygol wa huwa noon yahtalifu bi ikhtilafi nnas kulhuli ɗi masalan e warñede nde ene luutodira saabu luutodirgol yimɓe fa nasalullaha assalamata enen ñaago Allah noon kisal min ahwalihi e kulhuli yawma alqiyama Allah wi wadhkurullaha jangtoɗe Allah so oɗon beddo kaaƴe jamra fi ayyamin e ñalawmaji ma'dudatin limtaji ayyamu tashriqi woni ñalawma samba julde e ñalawma dembe julde e ñalawma kumba julde andi on ñalawma kirseteɗo hadiyaji o on limtetaki waddetaki ko ñalawmaji ɗiɗi gonɗi caggal ɗi goni gandaɗi ko ɗi goni limtaɗi a faami والرابع معدود غير معلوم عند مالك ومن مثلا ñalawma naybijo o ko ganda ko limteteɗo kono o andaka to Malik Abu Hanifata e Shafi'i ma'lumun aidan to Shafi'i non ne anda to neni woni ayyam at-tashriq faman ta'ajjala kalamo yaati e beddegol o ummade mina fi yawmayni e ñalawmaji ɗiɗi ñalawma samba julde o e demba julde o caggal weldade jamra o fala ithma alayhi bakkar ala e on wa man ta'akhkhara mo nemni ha wali ɗon jamma tata ɓijo o weddi jamra fala ithma alayhi bakkar ala e muɗum keɓe sumnaɓe tan baasi ala liman ittaqa non wodde ko kulɗo Allah e hajju mum nde wonno wiyete kajjuɗo ko kulɗo Allah o woni hajjul fi haqiqati kulɗo Allah ko wiyete kajjuɗo mo hulani Allah hayso hajjini ko bonni pastan wattaqullaha kuli Allah wa'lamu gande annakum wonde onon ilayhi fewde Allah tuhsharuna ko on rendinteɓe yawmal qiyamati Allah yaɓa on golle mon wa minan nasi ene yimɓe an rasulu sallallahu alayhi wa sallam man yu'jibuka mo ena hawma qawluhu kongol makko fil hayati dunya en gurdam aduna kono wala yu'jibuka fil akhirati kam ko heɓatamo lakara ko hawanimo li mukhalafatihi li i'tiqadihi sabu fimde makko de ko fiɓi e ɓerde makko ko e ko haalantuma ko wona goto wa yushhidu Allah omo senna Allah kanko oɗo jasɗo
على ما في قلبه كو وني برنde makko o wonda o yo billahi ko kalmi ko wonde masalan e ko dum woni bernde am wa huwa kanko non aladul khisami kanko buri sattude wenje e rasul sallallahu alayhi wa sallam kanko buri anje rewbe ne laad Allah sallallahu alayhi wa sallam on non wiete ko lakhnas bun shuraiqin ko nafiq hulwul kalami lin nabi sallallahu alayhi wa sallam ko beldo hala so arene laad Allah ya halifu annahu mu'minun bihi so ari o wonda billahi bodo yinma bodo mado gongdinma o wana wiide non fayadni afay anani fayudna majlisahu o ballina rasul sallallahu alaihi wasallam fa akadabahu Allah fi zalika nan Allah fenni mo wi o fenat ha Allah wallahu yashhadu innahum lakadibun Allah wi ne seedi ke be fen be kala ko mo Allah wi ko fenno non on feni de wadi nyalama goto wa marra bi zar'in o wirti gaweje o humurin e bamdi li ba'd al muslimina wana julbe bamdi mumen ne ngoli ladde e gawe gese mumen o wirti dumen e fa aharaqahu o jetti masalan bamdi di ndo gawri ndi o duppi dum e wa agara ha laylan bamdi di o dotti daade mumen jam ci jammata non sappa daade kadri yaha anani mo hasido so arene la wallahi mbodi yinma wallahi mbodi yidi yibbe ma wallahi mi ko yibbe ma ela ballina mo hoore mum so yalti kala ko julbe jogi o pon kala ko julbe jogi o pon o so wiidi yidina la Allah wana gon Allah o huwa aladul khisam o wiete ko lakhnas bun shuraiq non o wiete la'natullahi alayhi yukudde Allah wala makko allawi wa idha tawalla so firlitima gama o ummi madon wanda do goram saa o wana yaade fil ardi leydi ewa li yufsida fiha ngaha o bonna hen o yuhlikal harsa o halka gese wan nasla e gendi aha o halka gese o bonna dumen o wara kadi bamdi en wallahu alla non la yuhibbul fasada alla yida bonande alla yida alla wala ka dum wa idha qila so wiyana ittaqillaha hul allah e ko badata ko mojjani akhadatuhu nangama al izzatu ko wiyete mawni kinare ko dum nangam hankanti moylal nangam nanani bil ismi sabu bakkat allawi fa hasbuhu yoni o do kay jahannamu jahannam o kay nadde jahannama yoni dum wala bi sambos al mihadu dadde teri tawde ko jahannam tawde ko dadde teri jahannama woni dadde teri neddo mbos andi dadde teri cukalel da annete fitte e wade tekkon ha data lelne hen ay kanko ne nyene won yamal qiyamati o fittante jahannama o wadane hen ha wela ha yoda kono ko tahakkum ko jalkidde sa fittanama jahannama kay wana wel ko tahakkum neddo ne wi adandi tahakkum ne wodi hay enen eden bada dum ada haalda e neddo taw gonda ko jalkidde mo taw an kam yedandi ka mojjo taw dan ade ko bon arga e mojjo taw nan taw ka bon biida tahakkum walla rewɓe ne jiyani ndugde jiya debbo reyde aha tawde an kay ka moƴƴo kay aha tawde an kay ka julɗo an kay naw wona moƴƴo firti ko moƴƴani ɗum wiyete tahakkum ma an yankoɓe mbiyata ɗum ko tahakkum wa minan nasi ene gongolli makka kadi ene yimɓe kadi o haali bonɓe omo haalanma moƴƴuɓe kadi ene yimɓe man yashrimo ene yeeya nafsahu hoore mum e ɗaftare Allah ibtigaa sabu ɗaɓɓude mardatillahi weliya Allah ene yimɓe ɓe ganduɗa eywa ene jeeya pittali mumen ha wela Allah on ɗon ko Suhaybu ibn Sina ar-Rumi hina aslama nde o jaɓi Allah ta'arrada lahu al-mushrikuna e ɓe ngare makko wa azawhu ɓe lorlimo ɓe piimo ala fof kala ko miijiɗa e bonande ɓe mbaɗimo fa qala o wiɓe inni rajulun kabirun min komi gorko mawɗo miskino laysa bi nafi'ukum fa anani somi woni ɗo ala ko nafanmi on wo firari laysa bi dardikum somi dogimi abbima nelaɗo Allah ala ko lorlata on ay fa in kana min jihati al-mali so tawi noon koto banggue jawdi pirotonmi fa ha huwa nde jawdam nani goppe kam mi yaha fa tarakahu o ƴetti jawdi ndi woppiti ɓe hen wa hajar li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o ferani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hade makko yettade kita o maayi Allahu akbar wa qad madahahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi ni'mal abdu Suhayb tare maccuɗo Allah biyeteɗo Suhayb law lam yakhifillaha lam ya'sihi so hulano Allah o wawata wofde Allah sa nani woofi Allah ko kulɗo Allah mo hulani Allah wofata Allah wona wofde ɓe kono tatade ni wona ko wadde ko tinani wona ɗum wiyete wofde
ni mo hulani Allah ne wof on kay waɗat tan sa nani neɗɗo woofi Allah tan andu won ko renti ha law lam yakhi fillah lam ya'sihi so hulano Allah o wofatano Allah أي لو انتفى عنه خوف الله لا يقع عنه إسيان لأن طاعته محبة في الله أي كوري الله كوكو يد الله لا طمعا في الجنة ولا خوفا من النار وانا أمه الجنة وانا أمه يد الجنة ألا كوم يد الله مؤدم رود الله الله أكبر والله الله نون رؤوف كواتشاتو يرمين بالعباد إجياب الذي آية قرأوا أو جبيكو في عبد الله بن سلام عبد الله بن سلام وأصحابه وندي بمكة لما عدموا السبت وكرهوا الإبل بعد الإسلام عند يهودي ينكو نعمتا قالوا ñamata gelol yahudi yanko be ñamata gelol kanko abdullah ibn salam non ko yahudi yanko o wonno o jabi Allah yahudi yanko be kadi feeta mabbe ko aset o jabi Allah kono non kanko e wondi be makko fof aset sa ari e be bada feeta kadi be jabata ñamde gelol Allah non jippini ayo Allah ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gomdin be Allah onon yahudi yanko be gomdin be Allah udkhulu fi salminati al-islam kafatan dendangal sharia ji l'islam fu golle kala ko l'islam wino yo on bade ko wino ya woppu wala tattabi'u hodane we qudwati musi ash-shaytan shaytan kala ko seydani sudi goppe innahu shaytan lakum walande on aduwun ko gaño mo bimin peñni do gañgo fa in zalaltum so on o nyima e ganade diine o pop min ba'di ma ja'atkumul bayyinat caggalde aremon hujjaji banguli fa'lamu gande anna Allah azizun ko poldo mo ganda he huunde ronkani hakimun nyenyudo e golle mum al yanzuruna kambe heferebe walla kambe masala de be pandaki woppude nadde hen illa an ya'tiyahumullahu sawana ha yamirore Allah aray mabbe ya'ti ba'du ayat rabbika yawma ya'ti ba'du ayat nafra wana aray mabbe fi ghulalin e buubeje min al-ghamami e dulde de bayno masalan buubeje ni tima e mabbe wal malaikatu malaikaji ngara e mabbe ne ngari halkude o qudi al amru an gande nyaawe fi holdum halkede be de nyaawe wa ila Allah ko fewde Allah turja urutete al umuru fi quji salnamda an Muhammad bani Israila en namdoɓe kam ataynahum no foti ko min gaddani ɓe min ayatina kawnide bayyinatin penɗi namdoɓe no foti ko min dokki ɓe no foti ko min dokki ɓe kawnide amen min taƴiniɓe maayo ɓe ndewi hen min dokki ɓe dooɓe guuɗaɗe min dokki ɓe ñebɓe belde kono fofof ɓe gostitiɓe batti kefew namdoɓe wa man yubaddil mo wostiti noon ni'matallahi nema Allah nema mo nemini neɗɗo nde wonno nema o woni sababu peewal wona so tawi nema o a yetti ɗum tan o dalil nemaji ɗi Allah rokki neɗɗo o sa yetti ɗum a wi ayi hunde Allah waɗananima a wasi yettude ɗum min ba'di ma ja'atuhu caggal de ayaje ɗe ngare makko o yeddi fa inna Allah shadidul iqabi Allah noon ko cattuɗo lette wonande mo zuyyina suɗanama lilladina wonande ɓen kafaru yedduɓe kala ko Allah rokkuma to bangge ne'ma mum yettu kala ko o holluma e kawniɗe makko andu kanko waɗi ndewama wona kawniɗe ɗe fewnata ko Allah kono kanje gonata ka sababu ceerno fewnata ceerno woni ko sababu deftere fewnata deftere ko sababu toɓo fewnata toɓo ko sababu qur'ana fewnata ko sababu haynelaɗo Allah fewnata ala sanno nelaɗo fewnana ko fewna babiram Allah ko innaka la tahdi man ahbabta a wawa fewnude mo jiɗɗa walakinna Allah yahdi man yasha ko Allah fewnata mo yiɗi o few ndeke wona neɗɗo fewnata ko Allah o faami omo wona noon sababu peewal o haalanma ha jaɓa ɗum ne waɗa zuyyina suɗanama lilladina wonande ɓen kafaru yeddunoɓe ɓe cuɗanama alhayatu duniya gurdam aduna ay aduna pentira ha yooɗi ɓe jiiɗi ɗum
بنجدهم ويسخرون كم بنجلكت من الذين يبين آمنوا قوم إنه بالله بنقولنا جلكت من سبب باسل من وين بدالي أن عمار بن ياسر أن سهيب أن يستهزئون بهم ابن جلكت من ويتعالون عليهم بالمال ebe towno e dow men sabu jawdi be biya be jogi jawdi kambe buri ben walladina ay ben be ganda ittagaw hulbe keferu ben de fawga hum wonata ye daw mabbe yawmal qiyamati nyalawma dara aduna hande o se be towe mabbe dango jango de mabbe mabbe don ma ngon dow mabbe kanyum aha wasnobe gaabe wasnobe ga hulbe Allah be yawmal qiyamati mabbe ngon dow aldunobe ga ene ciusi Allah wallahu Allah sa aldiga sa wawi kucca e Allah so ronki ɗum so tawi murtuɗa ko jawkal maka sa mayi ma basɗo mo jalkitannoɗa ga ene ronano ma sakujo ma yine jooɗe aljannaji ɗi weltini koyɗe an aɗa lumbo e jeygol daña bone wallahu Allah noon yarzugu kanko arziginta man yasha'u mo haaji arziginde bi gayri hisabin tawa dottode ala ɗum ala ɗo haaji so Allah ne arziginma ala ɗo haɗata rizqan wasi'an fil akhirati abi dunya ay aduna kay umo aski arziginma tawa ala ɗo haaji Allah so welama arzigindema dottata kana nasu laatinoma yimɓe ummatan keɓe dental wahidatan gotal e diine goto aha yimɓe pop tuggude baba adama ha yetti annabi nuhu tuggude baba adama ha yetti annabi idrissa on wiɓe ala ko tuggude baba adama ha yetti annabi nuhu kamɓe fof koye gonga ɓe gonno luural ala nde wonno annabi gadiɗo nelede a faami gadiɗo nelede e sharia ko annabi nuhu ko annabi nuhu annabi gadiɗo nelede e sharia ko annabi nuhu biyowo ɗum ne harmi ɗum ne dagi annabi idris ko annabi sisu ko annabi aywa annabi masala anani de baba adama ko annabi kono ɓe fof neɗa ka sharia ɓe neɗano ka sharia kamɓe fof koye dental gotal ɓe gonno caggal ɗum noon fahtalafu ɓe luuri ɓe gonɗini ɓe jeddi ona nde ɓe gonɗini ɓe jeddi tan fa ba'asa Allahu nabiyina Allah neli annabaɓe fewde mabɓe mubashirina ene beltina kala gonɗinɗo e nadde aljanna o munzirina ene jertina kala jedduɗo nadde jeygol wa anzala ma'ahum o jippidine mabɓe alkitaba defte bil haqqi e gonga li yahkuma beele annabi o ñaawira ñaawira defte ɗe baynan nasi hakkude yimɓe fi makhtalafu fihi keɓe luuri e mum to banggue diina wa makhtalafa fihi ay luurani e diina noon illa alladina utuhu so wona rokkaɓe defte ɓe ay rokkaɓe defte ɓe ɓen luuri e diina ɓe gonɗini hen hunde jeddi hen hunde kono ko min baadi caggal ma ja'atuhumul bayyinatu nde ara mabɓe hujjaji ɓamɓuɗi tawhid wonde Allah ko goto bagayan sabu bewre e keferagal baynahum hakkude mabɓe fa hada Allahu Allah fewni noon alladina na ɓen amanu ɓe ganduɗa ko gonɗinɓe Allah lima ikhtalafu fihi ko luuri e mum minal haqqi e gonga bi idnihi e yamirore Allah wallahu lamdo Allah noon yahdi kanko woni pewnowo man yasha'u mo haaji fewnude ila siraɗin fewde lawol mustaqimin poccugol wa nazala fi jahadin asabal muslimina aya garo o jippi koye kokke kemnoɓe julɓe caɗele keɓino julɓe waɗino saaha julɓe dañi caɗele no fewi tampi ha gullitine laaɗo Allah sallah sallam julɓe tampi ha dañi caɗele ɓe gulliti rasulu sallah sallam nelaɗo wiɓe muñe tan addani alif lam mim hasibannasu an yutraku an yaqulu amanna ɗum addani simwalle jippaɗe beele sa wi ka julɗo tan kan dañata ko welma ɗum kay ɗum hay hunde sa woni julɗo tan daña ko welma ɗum kay gofo wonno julɗo alay sago ka o addat caɗele o fawa e dow ma o adda rafiji o fawa e dow ma o adda basal o fawa e dow ma jabba guese ma ñaame o ƴeewa beele ko mbiɗa Allah koko gonga walla wona gonga oron kani fewnandema kono noon o wanma basɗo omo ƴewdoma o waɗa ma ñaw omo ƴewdoma guesa ma jabba wasa moƴƴude mo ƴewdoma beele ko mbiɗa ka julɗo koko gonga walla wona gonga Allah noon jippini aya o Allah wi am ɗaccum hasibtum on cikkat
onon julɓe ɓe on cipkat an tadkhulul jannata oɗon naata aljanna walamma yatikum taw arani e mon masalu sifa alladina nden hunde khalaw ɓennunode min qablikum ko adina on ko nandi ko arno e ɓennuɓe taw on dañata ɗum onon ne on dañata kay ko arno e ɓennuɓe ko e caɗele ko dañño ko e kamnade onon julɓe joni ɓene on dañata sabu aya on e jippi rasul sallallahu haalan sahabaɓe nde ɓe tampi ɓe ngala ko ɓe ñaami ɓe ngala ko o wi won adinoɓe on ko julɓe jiya kefeero jaggaɓe jomum ene wuuri mayani wona e huttede sabu tan wi ko julɓe ceeɓendi nanne hakkude nguru mum e tew mum hutte ene ndara ɓe risuji pawe koye mumen taƴaga fof haɗa andi ɓe wonde julɓe i onon son keyɗi on goni wasɓe walla on ñeewi walla a jabbi guesel ma ñamam anne ko musanma ala ko mbaɗaɗa woni Allah wi am ɗaccu hasibtum on cikkat an tadkhulul jannata oɗon naata aljanna walamma yatikum tawa arane mon masalu ko nandi allazina no ɓen hono ko arno allazina e ɓen khalaw ɓennunoɓe min qablikum ko are ko adi on ko arno e ɓen ko kay arata mo wa tasbiru muñe kama sabaru hono no ɓen muñirnoni Allah wi ɓen ɓennunoɓe massatuhumul ba'sa'u caɗele basal heɓino ɗumen wa darra uluruji ñawuji heɓino ɗumen o zulzilu dillinira façonŋaji lepte pop dillini ɗumen hatta yaqula ar-rasulu ha wi nelaɗo walla hatta yaqulu ar-rasulu ene wiya noon wona fof ha nelaɗo mabɓe wi walladina amanu e ɓen julɓe wonduɓe makko woni amanu ma'ahu nde ballal Allah leeli arde kamɓe julɓe ɓe e annabi mo ɓe gondi o ɓe gone wiide mata nasrullahi holnde ballal Allah arata ballal Allah koye leeli holnde ballal Allah arata e gone wiide no on sahaa fa ujibu min qibalillahi ɓe jaaba e lisanul hal lisanul hadarati lisanul rabbaniyati ɗemgal alliyankewal jaabiɓe holko ngal wiɓe ala e ko noon nasrullahi ballal Allah qaribun ne malli joni ndeƴetan joni ballal Allah ndeƴetan joni Allah kañum leelata yasalunaka eɓen namdoma an Muhammad maza yunfiquna holko ɓe nafqata koɓe cakkoto namdiɗo o wiyete ko Umar ibnul Jammuh wa kana cheikhan ko neejo zamalin joom jawdi fa sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam o namdi annabi o salla amma yunfiqu ko nafqata no foti wa ala man yunfiq e holmo nafqata omo namgo ko sakkoto omo namdo mo sakkoto on saha o anda ko sakkete o anda cakketeɗo omo namdo nelaɗo cakketeɗo omo namdo ko foti sakkede Allah noon ne jaabom o yiɗi haalde o wi qul wi ma anfaqtum min khayrin kala ko nafɓoton e moƴƴere so tawi a yiɗi nafɓude aɗa nafɗa moƴƴere falil walidayni ko yumma e bamma gadartoɗa tawde kay aɗa jogui ko nafɗata aɗa jogui kaɗa nafqa adoro yumma adoro bamma taw ne ɓenna sa woppi yumma ñamani bamma ñamani a ñamini goɗɗo ko dañata hen so wona bone wal aqrabina e bande en ɓe jiiduɗa sa adorima yumma ñaami haari bamma ñaami haari rewni hen koreji ma wal yatama alyatimeɓe ɓe babiraɓe mumen maayi ɓenne ndewna ɗumen hen wal masakine miskineɓe ɓenne rewnu ɗumen hen wabni sabil
ɓi laawol gonɗo e ɗannade gonɗo e laayade no ɗanno a faamide ay oɗon namdiɗo o woni tourjaman an kulli muslim en tant prête kala julɗo ko innama atuniya bi dhalika sual aywa sa yi o himmani ngal ɗon namdal li anna al insana yawma al qiyama nde wonno neɗɗanke ñande darga warada annahu yusalu an malihi haade makko taccude siraɗi o namdete ko jawdi makko ndi taw wiye he daro jawdi ma ndi min ayni iktasabahu o namdete ko jawdi makko to dañ to dañƴa ndi jawdi ndi joguinoɗa ndi cornoɗa états uji immeuble uji ɗi cornoɗa ɗi manoɗa autoji joɗɗi ɗi manoɗa cornoɗa ɗi ɗeɗo kuɓeje joɗɗe hoto daññoɗa jawdi ndi a namdete sone laaɓi kaala daɗa ɓenna so laaɓani piyeɗa ñama leydi o fima anfaqahu o namde kadi jawdi ndi ne dañƴani e holmo ñamminnoɗa namdiɗa holmo ñamminɗa ɗum noon tawde nani hen alay saago o namdo hol ñamminteɗo eyyo on paami hen kan allah wi wama tafaalu min hayrin kala ko mbawɗon wadde e moƴƴere fa inna allaha allah bihi e moƴƴere he alimun ne andi fa mujazin alayhi kala moƴƴere ne mbawɗa wadde ma allah yoɓe kutiba farlama aleykum mon alqitalu hare habde kefero farlama e mon wo huwa noon habde hefereɓe kurhul lakum ne aña wonande on on jiɗa ɗum فإن الله الذي به عليم كتب عليكم القتال فرلama e moɗon hare a faami caggal rasulu hadde aɓe hare fodde aaji capanɗe jeeɗiɗi pawɗe farlama e mon hare ko huwa noon hare noon kurhul lakum ne aña wonande on nde wonno welani kono noon wa asa an takrahu shay'an yamane gañɗon hunde wa huwa khayrul lakum tawani moƴƴani on aɗa aña hunde taw hunde ɓuuri moƴƴude wa asa an tuhibbu shay'an yama kadi ne jiɗɗon hunde eywa huwa sharru lakum taw moƴƴani e mon taw ko worode neɗɗo ne aña ko moƴƴani ndo ene yiɗa ko moƴƴani ene aña ko moƴƴi ko moƴƴi gaña ɗum taw hunde nde ɓuuri moƴƴude ma jiiɗa hunde taw hunde so arema moƴƴani ma neɗɗo waɗa noon wallahu allah noon ya'lamune andi ko moƴƴi e mon wa antum onon noon la ta'lamuna on ganda ɗum fa badiru ila ma ya'murukum bihi keñe ɗe mbaɗon ko yamiri on ko wa arsala nabiyya sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu arwande anani de armeji makko o adinelde on ɗon arme abdullah ibn jahshin ene wondi hen kañum woni mawɗo maɓɓe fa qatalul mushrikina ɓe kaɓe hefereɓe wa qatalu ibnu al-hadrami oɗo gorko kefero ɓe mbari ɗum akhiru yawmin min jumadil akhira wattande ñalawma eywa masalan e jumadul akhira jumadul akhirati ko rajab rewate rajab koye lebbi kaɗanoɗi haɓede jeeya joni noon wattande jumadul akhiri ɓe mbari oɗo kefero waltabasa alayhim bi rajabin ɓe jiiɓi beele nde ɓe mbarimo nde ko rajab wonno walla ala wona rajab wonno ɓe donki andude fa ayyarahumul kuffar hefere ɓe gone aybindeɓe bistihlalihi e daktinde haɓede rajab ɓe gone aybinde julɓe ɓe gone namdade nelaɗo allah ko beele moƴƴi walla moƴƴani allah wi yasalunaka kamɓe julɓe ɓe eɓe namdoma ani shahril harami ga lewru allah hormanteru qitalin fihi haɓede hen haɓede e lewru he gol wiɓe qitalum fihi kabirun haɓede lewru he bakkan mune mawnide wa saddun ko paddagol eywa masalan wonande yimɓeɓe an sabilillahi ga dine allah wa kufrum bihi ko yeddude allah kadi wal masjidil haram ko faddade kadi ga suudu allah hormantiru makka wa ikhraju ahlihi minhu yaltinde noon anani de
yaltinde yimɓe ɓe e nder makka noon annabi o e julɓe ɓe akbaru ɓuri hewde bakkar ɓuri mawnude bakkar indallahi Allah e haɓede e lebbi he haɓede e lewru rajab fowde e bonde yaltinde nelal Allah kay e makka ɓuri bonde oto kule ɗum mo hulani yaltinde on e nder makka ɗum way bonde ni hulani ɗum onon kulon haɓede rajab hol sababu wal fitnatu keferu kay akbaru ɓuri mawnude minal qatli e habde haɓede on e lebbi he wala yazaluna ɓe ceerata kamɓe hefereɓe yuqatilunakum eɓe kaɓay mon onon julɓe ɓe hatta yaruddukum beele ɓe dutta on hatta yaruddukum beele ɓe dutta on an dinikum ga diine mon ɓe ceerata eɓe kaɓay mon haɓe dutta on haɓe dutta on an dinikum ga diine mon ilal kufri fewde keferu inistaɗa o saɓe kattani ko ɗum woni haaju maɓɓe kefer feere fof ene waɗa ene haɓay ma to bange doole mum ene haɓay ma to bange mbuuɗu mum ene haɓay ma to bange funti mum ha wattuma kefer Allah haalani en ɗum wala yazalu ɓe ceerata kamɓe heefereɓe yuqatilunakum eɓe kaɓa e moɗon hatta yaruddukum beele ɓe dutta on an dinikum ga diine mon in istaɗa u seɓe kattani ko ɗum woni haaju maɓɓe kono waman yartadide kala mo rutti minkum e mon an dinihi ga diine wonti kefer te yeehi fa yamuta ha maayi o huwa kafirun taw ko kefer fa ulaika ɓeɗon habiɗat a'maluhum woni ɓe boni golle mumen ɓe golle mum bonide kala ko ɓe golluno golle moƴƴe fiddini aduna boni wal akhirat l'akhira kay boni ɓe ko jeygol pay wa ulaika ɓe kay ashabun nari ɓe goni masalan jomiraɓe jeygol eywa hum kañumen khaliduna ko sasoɓe fiha e jeygol he a faami joni noon walamma zunna sariyatu annahum in salimu min al ithmi fala yahsulu lahum ajrun kamɓe masalan nelanoɓe yo jaa kaɓoya e heefereɓe ɓe ɓe mbi tawde Allah wi ɓe ngala bakkan mato ɓe dañata baraji wadde haade ɓe kaɓama e lewru he Allah jippini aya gala o Allah wi inna alladina amanu ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini Allah walladina hajaru e ɓen ferɓe goppi koɗorɗe mumen wa jahadu kaɓa fi sabilillahi e townude diine Allah ulaika ɓe kay yarjuna ne jorti rahmatallahi barjitari Allah wallahu Allah noon gafurun ko jafatoɗo julɓe rahimun jurmotoɗo ɗumen yasalunaka eɓe namdoma anil khamri alhaali sangara wal maysiri wuri eɓe namdoma sangara e wuri hol ñawore mum woni sababu o wiqul wi julɓe namdiɓema ɓe fihima wennade sangara yara wennade wuri waɗa ene hen ismun bakkar kabirun mawɗo koy bakkar mawɗo ene hen koy woni sababu namdade ɓe nde noon ko anna abdurrahman ibnu auf oɗo gorko anna abdurrahman ibna aufin o gorko sana da'aman o meɗino gollude ñamde waɗi invitation li ba'di ashabihi yogay sahabaɓe nelaɗo Allah ɓe gari galle makko o waɗi dammiri omo ñammina ɓe tew ko patron fa akalu ɓe ñaami wa sharabu ɓe jeri sangar ɓe mandili kamɓe sahabaɓe fo on saha sangara harmani fa hadarat salatul maghribi futuro yoni fa ammahum wahidun minhum goto e mabɓe ardiɓe ɓe mbi ko sayyidina ali wonno julniɓe fa qara o jangi qul ya ayyuhal kafiruna a abudu ma ta'buduna aywal a abudu ta'budu tan mo jiiba ɗum tan laawuji ɗi garata gadde ka o mandil ha simore nde gasi Allah jippini ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara oto juulete tawa ɗon mandili on saha
sangara harmi tan ko saha waktu so waktu ɓenni sangara harmani famide on saha summa caggal ɗum kadi Utiyan bun Malik onne kadi waɗi invitation e sahabaɓe ene hen Saadu bnu Abi Waqqas gorko ɓe oɗon wondeɓe ɓe ñande hen fa akalu wa sharabul khamra ɓe ñaami ɓe jari sangara haɓe mandili faftakharu ɓe gone wasodirde watanashadu si'ra ɓene jimane jenna ɓe ɓene jimane jenna ɓe fa ansada Sa'dun qasidatun yamtahu biha qawmahu wa yahjul ansara oɗo Saadu bun Abi Waqqas o yimi yimre wodere omo manta koreji makko omo yanna Madina naɓe fa sajja rajulun minhum ra'sahu goto e Madina naɓe heeli hoore makko e haare taw kamɓe mandinɓe farafa azalika li rasulillah salam pelente o nawata nelaɗo Allah nela Seydina Oumar noon ardi hen Seydina Oumar wi allahumma jooma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya feññinen min e sangara peeñgol cellinowol min cella fa anzala Allahu ayatal ma'ida Allah wi ewa ya ayyuha alladhina amanu innama alkhamru walmaysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun ayati fa hal antum muntahun ndew yetti ɗon o wi intahayna ya rabbi Seydina Oumar min goppi joomam fa kana yawmu nuzuliha iidan adiman wiyama ñalama oɗo ay jippi ñande hen ko masalan ko feeto mango sa nani sangara noon ko ndiyam birno jam ɗum wiyete sangara hay sinno wona inab ko ndiyam tan sangara ko soɓe hay soko toɓɓel gorti ene comcuma alay sagom loota jiida e yamba hay sa ƴetti lakasuji ujunere a waɗe e poos ma so waktu ni a juuli wiyetake julde wa boni nde wonno wona soɓe ko sangara woni soɓe wona yamba wona dorok ɗum wona soɓe ala hay so moƴƴani wona soɓe kam woni soɓe ko sangara hay soko toɓɓel ene wutte ma boni sa yari cetta e sangara aɗa fiye bal balaga ba'dul malikiya hay yogay almuɓe malik mbi fil haddi hayso awjabahu ala man wada'a ibratan fihi wa massaha wa bala'a riqaha won almuɓe almami malik mbi wonde so tawi a ƴetti mesalal a yuwe butel sangara a waɗe ɗemgal ma a moɗi so sari a nanguima fiyete halan kam ne mandilɗa ala kullin kam ndiyam ine beeje kam ko soɓe tan ne harmi ko heewi hen e ko famɗi hen a mandina fof ne harmi sa yari e ijma o a fiyete ko amma noon joguitiɗo ko wona sangara min sa'iril ma'iyati e gueɗe ɗe ganduɗa ko leppuɗe kono wona sangara ene wela noon endal a immati salasa ɓen mbi kadi ene fiye wa ba'dul hanafiya yogay almuɓe Abu Hanifata mbi jomum fiye wa qala ba'duhum wona almuɓe Abu Hanifata mbi la yahrumu minhu illa alqadra almuskira kala ko wona sangara hay sene mandilina harmata kala ko wona inab hay sene mandilina harmata so wona jara hen fodde kene mandilina wa ammal jamid so tawi ko hunde rendude ko wayno dorog en walla yamba en alladhi yaghibu al-aqla ko ganduɗa ene wirna haqqille kala hasisati ko wayno yamba wal ofyun walla ko wayno dorog banje en fof ko dorog daturatu ko dorot fa dahirun ene laaɓi kam bimina laaɓi ene laaɓi harmani yahrumu noon ne harma noon ta'adil qadra al mughibi lil aqli fodde ko ene wirna haqqille ma simma ɗum e yamba ene harmi fodde ko ene wirna haqqille ma e yerde ɗum e dorok ene harmi o fihi l adab hidde ala kono needini hen sa jaggama aɗa fotini heede sa simmima yamba ha gama tan aɗa fotini heede pama ɗum ɗum woni noon yamba e anani mbimi mandilo bakkanne hen wuri bakkanne ismum kabir ene hen kadi manafi'u linnas
nafooje yimɓe sa yeri sangara weltima aɗa haala wolof ene weeli de jahaɗa duymi ene weeli de noonne kadi masalan anani de sa waɗi wuri a dakki a heewi kalis ene weeli de nden ɗon yaranno haade harmude kono wo ismuhuma bakkar sangara e dorog bakkar sangara mbiyannomi wuri bakkar mumen akbaru ɓuri mawnude min nafihima e nafooje majji sangara ko nafata ko bakkar mum ɓurɗum mawnude wa yasalunaka eɓe namdoma maza yunfiquna keɓe nafgata ko no foti ɓul wi al afwa nafge ko heddi ga haajuji mon so tawi aɗa foti wadde dépasse a ala haydara so wona temedere dépasse temedere nde ala ko cakkorɗa nafɓu tawa ha temedere nde gasa so temedere ha nafqi dépasse ma gasi on ñaami an e ɓesguma so wonko heddi sappo ɗum de nafgata wona ko poɗɗa wadde dépasse ke mbiya kadi sakko isa sakkima annañi maya aga ka ngaɗa a joƴani nafgete koko ɓurti ko wima ɓullil afwa koko ɓurti ko hetti ko ɗum nafgata kazalika ni no Allah feññinari en ko haala ko nin yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on al ayati dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon tatafakkaruna oɗon micco fi dunya e alhaali aduna wal akhira ƴewon hen ko ɓuuri fewde fof mbaɗon wa yasalunaka eɓe namdoma an Muhammad anir yatama alyatimeɓe jawdi mumen holno ɓe mbaɗata hen soɓe goppi jawdi ndi bonat soɓe mbadde jawdi mabɓe ɓe ñaami kadi ɓe daña bakkar joni noɓe mbaɗata Allah wi islahul lahum alyatimu jawdi mum ko moƴƴinande ɗum tan moƴƴinaneɓe nannon ɓe e jawdi mon hayrun nannude jawdi mabɓe e jawdi mon ɓuuri moƴƴude min tarki dalika e woppude ɗum wa in tukhaliduhum son jillodiri nafaqqe mon e nafaqqe mabɓe fa ikhwanukum ɓe mbayi kono musidaɓe mon aywa masalan ɓe gonduno ɗo wona sa ɗannima joni a tuusat gadda capanɗe nayyi mi adda capanɗe nayyi goɗɗo adda capanɗe nayyi coodin ko ñamɗen eyyi oɗo ko alyatimu ne jogui jawdi omo e galle ma walla ko alyatimeɓe ɓe jogui jawdi eɓe galle ma eyyi ɓa subaka fo yooɓe dokku dépasse tan keɓe poti ñamde ko a gadda e gadda ndendi noon coodon ko ñamɗon ñamo basi ala e ɗum ne dagui wona tan kay ko jawkal maɓɓe tan kay ñamete so gasi ɓe mborat ala ko addat ɓe gadda ko tuusal wallahu Allah noon yaalamune andi al mufsida bonnowo min al muslihi e moƴƴinowo Allah ne andi goto en fof mo yoɓ ɗum walaw sha Allahu so Allah welanoma la a'anatakum ma o ɓittinantuno on o haɗa on jillodirde jawdi mabɓe e jawdi mon inna allaha ay lamɗo Allah azizun ko polɗo e laamu makko hakimu ñeñuɗo e golle mum wala tankihul mushrikati oto ndese rewɓe heefereɓe debbo kefeero dewowo jalan oto res ɗum dagaki hatta yu'minna haaɓe gumɗina wala amatun ay resde kor mu'minatun julɗo khayrum ɓuri moƴƴude min mushrikatin e resde dimo kefeero korɗo julɗo kalfaɗo resde ɗum ɓuri moƴƴude e resde dimo mo wona julɗo ɓe mbi ceero yarra o wi walaw a'jabatkum hayso haawi on jondam maɓɓe hayso haawi on jawdi maɓɓe kono noon ko jiida e heefereɓe catholique eɓe jiida e heefereɓe ahlul kitabi en chrétien en catholique en ɓen ene ndese ɓen rimɓe maɓɓe ene ndese ko horɓe meeɓeɗa hata res wala tunkihu hoto ndesne nane men ɗakata res joni ko hata resnu hoto ndesne al mushrikina heefereɓe ɓiɓɓe moɗon julɓe e ɓiɓɓe mon julɓe onon rew onon yimɓe julɓe ɓe hoto itte ɓiɓɓe mon oɗon totta heefereɓe dagotako hatta yuminu ha kamɓe heefereɓe ɓe jaɓa Allah saabu wala abdun mu'minun ay gorko maccuɗo julɗo kalfaɗo o khayrum ɓuuri moƴƴude min mushrikin e kefeero dimo ittude ɓiyum totta maccuɗo kalfaɗo julɗo ɓuuri ittude ɓiyum totta dimo kefeero walaw a'jabakum hayso haawi on jawdi makko hayso haawi on mbaadi makko ulaika sabu heefere yad'una noddata ila nnaari ko fewde jeygol
والله الله نون يدعو ندت دمغال نلابه مو الى الجنه فewde aljanna wal maghfirati akafrangal golle baddinoje aljanna bi iznihi e yamirore Allah wadde jabode Allah ko haali ko wa yubayyinu ayatihi linnas Allah ene fennina kawnide mum wonande yimbe la allahum bil joyimbe be yatazakkaruna bacco wa yasalunaka ebe namdo ma anil mahidi fi layru aha nabe badata so rewɓe maɓɓe piilima holno ɓe mbaɗata kamɓe sahabaɓe ɓe namdoma an nelaɗo Allah sallallahu sallam eɓe mbima so rewɓe maɓɓe piilima holno ɓe gollirta kul wiɓe huwa fiireyru adan ko saɓe ene nefni ɗum noon fa'tazilu nisa Allah wi goppe rewɓe ɓe hoto jaaɓeɓe filmahide e fiireyru soɓe piilima yoɓe goɗɗe famide soɓe piilima yoɓe goɓɓe nde aya o jippi woodi famɓe mataw woppude debbo o so fiilima ko serde ɗum woni hen paami ɗum a woppanmo mutlagan hatta fil maskani hay suudu ndu e yaltat ɗum ɓe paami kamɓe pullo goto ari e rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wiira ya rasulallah al bardu shadidun o saha noon ko saha jangol wa siyabu qalilatun comci amen kewani fa in atharnahunna halakal sa'ira ahlil bayt so min goppidiɓe cuuɗi ɗi wonnoɓe hen ɓe kalko wa in istasarna biha so min kertorima cuuɗi min goppiɓe halakatil huyyatu kamɓe fiiliɓe ɓene ɓe kalko joni min jaltat cuuɗi ɗi min ɗaldaɓe so min ɗaldiɓe min maya jangol so ɓe jaltiɓe goppidi min e cuuɗi he kamɓene ɓe kalko ɗum noon nomin mbaɗata nelaɗo wi wona noon mbiyeɗon nelaɗo wi umirtum an ta'tazilu mujama'atuhun mbiyeɗon ko yo on goppu wondude e mabɓe wona yo on jaltu cuuɗi walam tu'miru bi ikhrajihinna min al buyuti on mbiyaka yo on jaltitɓe cuuɗi ɗi ala ko mbiyeɗon ko yo hoton gonde mabɓe هيفرق ببلني ونانون ثم أعلم أنه يحرم وضع الحائر في الفرج بإجماع يا عبد الدبنون في لير أنا هرب وأما التلذذ بما بين السرة والركبة ستوينون قد دخمت هذا أمكو وانا وند أمكو فإن كان من فوق الإزار ستويكو دو ودرتو ففيه خلاف إن اللورا وأما أدى ذلك من سائر الجسد فهو جائز بإجماع ويستوينون قد أنو هديكو إندي يندم دوين دم باسي على إن دقي وأما كو وانا دمكو tawi dow wudere he dakmitade hen ene luura ɓe mbina degui ɓe mbina harmi wa amma ko wondude makko ne harmi itlaqan rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi al haidu tasuddu izaraha wa sha'anaka bi a'laha nelaɗo wi so neɗɗo fiilima yo haɓɓu wudere makko an gorko o alhaalima yo won dow tan gollodiron dow to ko amma less on goppodiren o wi heewi o wi to bange piilotoɗo debbo piilotoɗo ko piilotoɗo gonowo ko sellowo wonde reedu kala mo sellata wonde reedu fiilotako ko tuggude duuɓi 12 ha duuɓi 50 debbo so dañi duuɓi 12 tugguɗon ha 50 ene sella fiilade so ɓuri 50 ha 60 ɗon alay sago rewɓe namde so debbo dañi duuɓi 50 hakkude ɗon e duuɓi 60 so yi ƴiƴam ene namde rewɓe beele ene wawi wonde debbo dañɗo duuɓi 50 pawɗi walla 60 beele ne wawi fiilade walla fiilotako walla duuɓi 9 debbo dañɗo duuɓi 9 fewde duuɓi 12 so tawi debbo dañi duuɓi 9 caggal duuɓi 9 so yiyama ƴiƴam ne yalte makko o wi kadi ɗum kadi namdete ko rewɓe fa in qulna innahu haydun kana haydan so rewɓe mbi ha ne wawi wonde ko fiilayru tan wona fiilayru wa illa fala so rewɓe mbi ala ɗum wona fiila tan wona
kharaja bihi man la tahmilu adatan mo ganda no wawa wonde reeduta aada li sigarin sabu cukaku mum aw yi asin walla piptiɗo ka binti sitta aw sabiina dañƴo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla capanɗe anani duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o fiilotako tan o wawa wonde reedu dañƴo duuɓi jeegom o fiilotako tan o wawa wonde reedu o nandiraka hay hunde wona fiileru tan o so jiijam yiyama e mum wona fiileru dañƴo capanɗe jeeɗiɗi hitande so jiijam yalte makko wona fiileru dañƴo duuɓi jeegom so jiijam yalte wona fiileru wona ɗum woni noon fa atasilu nisa polloɗe rewɓe fil mahidi ɗo wonno fiileyru wala tagrabuhunna hoto malloɗeɓe hoto gonde e maɓɓe hatta yaɗo hurna haaɓe laaɓa seɓe laaɓi ɓe lootima gasi Allah wi fa ida taɗahharna seɓe laaɓi fa'tuhunna ngare e maɓɓe min haythu amarakumullahu no Allah yamiriri on Allah yamiri on ko yo on ngare maɓɓe ngare no Allah wiiri ni noon ko noon mbiyeɗa ya arde makko wona no aɗa walla arda ko welma inna allaha Allah yuhibbu Allah noon ene barjita at-tawwabina tuuboɓe e bakkatuji o yuhibbu omo yiɗi kadi al-mutatahhirina laaɓoɓe e fiileyru gande noon nisa'ukum rewɓe mon harsul lakum ko gese wonande on joom suudu ma ko gesa ma andi gesa ma ne beeleɗa fof de dawadde sa welama dawa sa welama kirda debbone ko noon ala kono dañƴa hen haaju fof faatu harsakum ngare e gese mon anna shi'tum kala ne jiɗɗon e kala no jiɗirɗon kayfa shi'tum kala ne jiɗɗon ngare e rewɓe mon e kala no jiɗirɗon ngare e rewɓe mon ene dagi o wi sa yiɗi gonda e makko oɗon dari sa yiɗi gonda e makko oɗon jooɗi fof ne dagi hay baasi ala sa yiɗi lelo ɗon sa yiɗi o huccita e ma sa yiɗi o rumto no beeleɗa fof ene dagi Allah wi ne dagi wona gonga aya o jippi ko yahudiyankoɓe winoɓe so tawi neɗɗo arde joom suudu mum caggal so ɓiɗɗo ari yeeso ngo hettata ko caggal Allah wi peni ɓe cemtat wona gonga wona gonga mato Allah ɓuuri andude de kono hukama o en mbi so tawi aɗa wonda e debbo aɗa wondira e muɗum lelorade banggue ene rontina ko wiyete suyre ene adda e neɗɗo o suyre lelodade e debbo taw ko banggue mum taw ko banggue ene adda suyre ko heddi ko noon wona gonga Allah wi wa qaddimu li anfusikum gardinane koye mon golle moƴƴe hol ɗum wiide bisimillahi so oɗon gonda ana joom suudu ma so oɗon gonda mbiyata ko bisimillahi rrahmani rrahim allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana o wi an joomam woɗɗin min seyɗane goɗɗina seyɗane ko jogorɗa rokkoyde min ko fa innahu neɗɗo o ida faala dhalika so waɗiri ni hufida al waladu min ash-shaytani ɓiɗɗo jogorɗo jibineɗo o ma Allah renmo e sheyɗani wo kutiba lahu bi adadi anfasihi Allah windanamo kanko gorko o fodde poofaali ɓinguel ngel ko ngel wurata e aduna ko ngel fofata ko podde poofaali ɗi to banggue baraji Allah windana ɗum babiraɗo o wa anfasi awladihi e poofaali jogorɗi yaltude e makko ha yawmal qiyamati hasanati ila yawmal qiyamah ɓinguel ngel so tawi aɗa wonda e joom suudu ma a wi bisimillahi rrahmani rrahim allahumma jannibna sheyɗana wa jannibi sheyɗana ma razaqtana a haalingol konngol Allah ñawanima ɓinguel toɓɓama hen ngel ɗon ɓinguel fodde ko ngel wurata e gurdam maggel Allah andi ɗo haaɗi kala ko ngel foofi aɗa windene baraji e ko ngel jibinta e ko ɓiyi ko jibinta e ko ɓiyi ko jibinta ha yawmal qiyamata poofaali mumen an baba o jibi baraji ɗi wa qaddimu li anfusikum gardinene koye mon golle moƴƴe Allah wi noon wa alamu gande
wattaqullaha kule Allah mbaɗon yamirore Allah goppon kade Allah wa'lamu gande annakum wonde onon mulaquhu ko on hawroyoɓe Allah yawmal qiyamati o yoɓa on golle mo gande ɗum goto fof yo andu ñande yawmal qiyamati ma daro e yeeso Allah kala ko o haalno o haalta kala ko golluno o walla yimɓe waɗino ɗum yimɓe jiya kala ko o wima ya wat wat ko wino ya woppu wat wa alamu annakum mulaqu gande kon hawroɓe makko hulbini de hawrede Allah no hulbini de wa bashiril mu'minina weltin julɓe ɓe rentiɓe Allah ɓe weltinɓe nadde aljanna wala taj'alullaha onon wondoɓe hoto mbaɗe Allah urdatan ko haare li aymanikum sabu gondoje mon gonda tawa fenat gonda tawa fenat billahi leydi tan ha neɗɗo o woppuma tawa fenat ndentoɗe ɗum anta birru mbason moƴƴude wo tattagu mbason hulde Allah goppe wo tuslihu mbason moƴƴinde baynannasi hakkude yimɓe oto mbaɗi ɗum billahi min mi wonta haal hakkude mabɓe billahi mi moƴƴinta hakkude mabɓe rentogol konngol moƴƴat oto wiyanno julɗo kay wiyata moƴƴinta hakkude julɗo min mi wonta haal hakkude mabɓe wallahi mi jokkata en dam i an ceerno oto wino wallahi mi waɗata ko moƴƴi wallahi oto wi noon wallahu Allah sami'un kanko woni nanowo konngudi mon alimun ganduɗo alhaaliji mon gande noon la